A mi wiyay ko Seydina Jibril. Seydina Jibril. Sabu honɗum wiyanɗa ɗum? Parce que ko mi anndi kon e suumaye ko. Musidɓe yiɗɓe, haray on jaaraama, mi salmini on kala ka toroɗon ka laalagal aduna. Mi anndi so tawi jam e kisi no duuɗi e hoore mooɗon, menen ga ko jam tan wo ala. Musidɗo, a jaaraama. On jaaraama de. Innde ma e yettoore ma e ko honto e Lagine an kadi iwruɗa, so tawi ka Guinéenjo? Innde an ko Mamadou Bobo Balde. Naam. E ko mi Guinéenjo, ko Labe meɓa mi jiyanɗi, kono mawɓe an ko Tuge, te iwi en tun menen ko men ɓe Koyin. Ko on ɓe Koyin? Awa haray musidɓe men ɓe Koyin ɓen, haray men salmini on kala ka wonirɗon e nder senngo aduna on, haray men lanndike si ɗon e jam. Woni ɓe Labe ɓen, woni ɓe Tuge ɓen, woni kala ka denndaangal wiimi e hihi haaloowo Pular, immaniiɗo fii Pular, haray kala ka wontiri men salmini on, men lanndike si mo e jam. E musidɗo, haray noon, Allah waɗi ɓay menen ko ka senngo ka Pular meɗen daakori. Ka Guinéenjo, ka Pullo. Men ndaaray onon kadi si tawi senngo Koyin on, e si Pular ngal ɗon anndira, ɓay meɗen anndi Koyin, ɓe anndira piihun gootun. Ko kamɓe aawunoo sukkarje ɗen, ɓe ayni Sékou Touré ka. Ko non woniri ka, na non woniri? Ko no annduɗaa e mum? Aɓe kay ko ɗum men nani dey, kono noon. Huunde alaa ko min haalata ɗon. Ok, problème alaa. Jooni awa en ndaaray ka senngo ka Pular. E mi waɗata ɗo jiɓi liɓi hun gootun taw. Adoren ɗum ɗon taw, ko ɓuri hoyde ɗo. Voilà, jooni ndaaren so tawi ko goonga, est-ce que fenaande. Ok, yalla alaa. E enen julɓe ɓen, ko koɗo hombo marɗen aroowo ka meɗen hitaande bee hitaande ɓurɗo hittude hoɓɓe ɓe marɗen ɓen fof? Hombo woni on koɗo? Ko hakkil ma nanngi? Ah, min mi wiyay aroowo ko meɗen hitaande bee. Ah, mi wiyay ko Seydina Jibril. Seydina Jibril. Sabu honɗum wiyanɗa ɗum? Ah, parce que ko mi anndi kon e suumaye, ko ɗum honno ko Laylatul Qadri, oɗo jippo, malaika ɓen fof jippoto. Hara ɓe wondi e Seydina Jibril. Kanko noon ko nde wootere petto jippoto e nder année on, ko leydi bitti nulaaɓe ɓen feƴƴi. Ay, ko ɗum waɗi haa mi wi ko kan. Ok. Jaabannde ma nden ko non woniri, ko suumaye. E ɓay noon suumaye koko ɓadii ni, koko hewtide inneten. An ko honɗum woni nulal ma ngal, ko honɗum woni message ma on e fii o ndu lewru suumaye wondu arde ɗo? Fii kala denndaangal wonɓe ma ndaarde ɓe. Ah, aray ko mi wiyata yimɓe ɓen, ko ɓe prépare fii suumaye on dey, parce que ko nde wootere petto marɗen suumaye e nder année on. Bakkatuuji ko nder waɗɗen e nder année on kon fof, ndaaren si tawi Allah yaafanto en ɗo, parce que eɗen anndi e wonaa parfait, e waɗay bakkatu souvent, souvent. Ɗo noon eɗen mari opportunité fii no Allah yaaforo en quoi. Aray te weddito dey, wakkiloɗen moƴƴa moƴƴa. Bisimilla. On jaaraama. Innde mon e yettoore mon e ko honto iwruɗon fii wonɓe e ndaarde ɓe? Min ko Sénégalais, min ko Sénégalais. An ka Pullo Sénégal? Pullo Sénégal. Ko honno woni innde mooɗon? Min ko Hammadou Balde. Mouhamadou Balde. Si, si. Ko honto e Sénégal iwruɗon? Min ko Casamance. Casamance. Ko tawi waɗi Madina Gounass. Madina Gounass. Awa haray musidɓe men ɓe Madina Gounass, kala ko wonɗon ka laalagal aduna, haray men salmini on, men lanndike si ɗon e jam, menen ga meɗen e jam. E haray noon menen golle amen ɗen ko fii yewtugol fii affaire programme Pular ngal. Ɓay men innay e Pular ngal ko fina faama faamina, meɗen anndi wono Pular Sénégal, Pular on, e menen Lagine ma Mali ma yettiɓe hara no seedi seeɗa, kono piiji goo no toon haray en waaway nantondirde. Mi ara mi lanndo ma ɗo lanndal adingal ngal, e enen julɓe ɓe. Ko koɗo hombo marɗen aroowo ka meɗen, hara hitaande bee on ɗon o aray ko kanko ɓuri hittude e hoɓɓe areɓe ɓen fof ka galle meɗen? Ɗum mbiyatmi ko suumaye. E suumaye, ok. Ko sabu honɗum wiyanɗa suumaye? Suumaye si arii hen, mboolo ɓe teddini hoore ɗum, teddini goɗɗo. Ok. Teddini kala hunuko muɗum ko. Ɗon ko non woniri. Teddini kala teppere muɗum nde. Ɗon ko non woni, haray eɗa mari goonga. E haray noon ɓay ko suumaye o ɓadike, eɗen anndi hannde ko balɗe ma ko jonte, haray ko jontere ma jonte ɗiɗi haray heddi. Ko honɗum woni nelal ma itti sikke noon enen wonɓe wuurde leydi annasaarayankooɓe ɗo, eɗen anndi suumaye hewti, haray ko ɓuri kon haray ko tanngulendi. Eɗen anndi ga noon honno caɗeele ɗin no woni. Ko honɗum marɗa ko inna enen sukaaɓe men ɓe ma yimɓe men wonɓe ga wonɓe hooreeɓe? Ko honɗum marɗa nelal ma e maɓɓe? Ah, joom on ko wakkilo tan juula. Ok. Juulde nde, sabu juulde ko 12 o. Ok. Ah, wakkilo ko rewna hen kala suumaye o. Juulɗo ko juuloyo ko hooran suumaye an. No wiirani ɗi manki. Ko selluka. Ah. Ko selluka. Ka joom on abbahi ga yan ko gomɓe gaaɓe. Ok. Gomɓe gaaɓe dewara wattuji mumen ɗi ko laaɓi. Ɗum kan ko selluɗo. Jooni ari wattu han, aɗa juula, aɗa hoora, no wayi fof no wayi, ma wokko Allah jaɓan ma. Ɗon kan ko selluɗo. A haali goonga. Haray suumaye on hewti, haray kala musiɗɗo meɗen, meɗen yelani mo hoorugol e jam, suumaye no ara fuɗɗora e jam, gasira kadi e jam. Allah tawna en hikka, tawna en kadi e duuɓi, duuɓi kadi, jaɓana en ko wonɗen hoorde ko, jaɓana en ko wonɗen juulde ko, jaɓana en ko wonɗen rewde ko. Haray musiɗɗo, mi jarniima, mi weltaniima sanne sanne ko jaabiɗa lande amen ɗe ɗo ko. Haray min salmini kadi denndaangal yimɓe amen ɓe Casamance, e yimɓe amen Fuutankennaaɓe. Waɗi Tullaay, Waɗi Tullaay, minen ko Waɗi Tullaay, saare nde Waɗi Tullaay wiyetee. Awa, Waɗi Tullaay, haray min salmini on kala ko wonirɗon ka ala laalagal aduna. On jaaraama, haray Pulaar ngal ko fina faama faamina. En e saa'i, si Allah jaɓi.